Société civile e mojobe heewuɗe lasidotono woote ɗen woni e feƴƴirde. Pelle société civile mooɓotirde e goomu Synergie hino hebilaade. Amadou Bari, gooto e hooreeɓe, hino sifoo. E min waɗi golleeji buy. Min aldi, min déployé 10 000 observateurs. Mais hay so tawi 10 000 on fof waawata timmugol, mais ko fanɗi o min etoto min heɓa 5 000 observateurs ɓe ɓen sur le terrain. E nder ɗum ɗon min waɗi yekkiyanki, min organise no lancement formation formateur ɓe ɓen tigi. Ɓe doit ɓe yawgol former ɓe ɓen fof intérieur du pays. Ɗum ɗon min depuis yekkiyanki formation ji ɗi no waɗde, formation observateur ɓe ɓen min lancé e nder commune ji ɗin fof depuis hanki. Donc intérieur du pays kadi e fof continue woni kisan. Amadou Bari wo faandaare maɓɓe ko yo woote ɗe laaɓu. Meɗen ɗaɓɓi logiciel mo min waɗiroyta fii renseignement données ji ɗin, ko feƴƴata kon fof. Min annda kala ko feƴƴata e nder bureau de vote ji ɗin. Si tawi sariyaaji ƴettaaɗi ɗin fof sino timmina, mari informaticien ɓe, meɗen mari logiciel, e hara tooñe waɗaali. E ko yaltata kon vraiment, en tout cas, menen société civile on, min jonnay ko min yii kon, ko yahgol ndaara, ko feƴƴi kon, a ɓeydata, a ɗuytata. Anndintinen, pelle société civile goo no wi'i tawdaaka e ɗee woote. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI.